cellaɓa juuɗe so a yonti naatde jangde gaddaneɗa paɗe tuuba naweɗa jangirde laamu janga toon bindi mawɗi aɗa jaabo namde ceerno mbiyeɗa almudo moƴƴo ha gayna jangde maɗa ha jalta gando mawɗo so a yaari janginowo darna jangirde kewɗe majjere doga yalta leydi so a yaari konin kaagu ndena hoolare leydi wonu yima fonno koyɗe jaɓɓo jamiroje maɗa so a yaari gando remru golla ha ngura heewa masiŋaji na ilna leydi ilna bartirɗi juuti ɗi ilno e bange maayo ɗe ilno e jeeri mawndi ngalu heewa e ngura weeɓa baasal doga yalta leydi so a yaari doctoragu ndiwa ñabbuli bonɗi so a yonti wonde laamɗo ma taw aɗa heewi yiɓɓe so a haali yimɓe poppa ñaaganoma judde balɗe joomum wodu soonu jikke yo a jaaɓa ko ñaagimami mbiyane kam amini mbiyane kam amini mbiyane kam amini ko e deftere ndigiri jommoɗo yo Allah ɓuɓan yerodoro Diallo e sawto musidɗo moɗon Amadou Ladjili mo ndulumaji fuleɓe